joni ɗen gonno e darsu meɗen hadis nayɓijo hadis abdoullahi ibnu masud radiallahu anhu mo haɓri ɗum imamu al-bukhari e muslim qala ibnu masud haddasana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa as-sadiq al-masduq inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi بمعنى يجمع لأن المولود يتكون من الماءين ماء الرجل وماء المرأة. قال سبحانه وتعالى إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج معنى كجبنتكو woni jibintengel ngel kañum ina laato e diƴƴe ɗiɗe ndiyam gorko e ndiyam debbo. ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala wiye suratul insan inna khalaqnal insana minen de min tagi neɗɗo min nutfatin ummarade toɓɓere amsajin jillodirde manane jillodiri ndiyam gorko e ndiyam debbo. ayde ay goɗɗo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi yakhruju min bayni sulbi wa tara'ib suratul talaq mana ɗan ko yalta ummarade e keeci hakkunde keeci e borodade ɓe mana sulbir rajul keeci gorko wa tara'ibil mar'a e borodade debbo. fal mawludu yukhlaqu min ma'ayni aw min al ma'ayni jibintengel ngel tagate koye gueɗe ɗiɗe ma'ur rajuli e ma'ul mar'a. ɗum waɗo yujma'u khalquhu fi badni ummihi 40 yawman nutfa ina rendine tago makko e reedu nene makko balɗe 40 ko toɓɓere yani nutfatan. ayde nutfatan caggal majjum summa yakunu alaqatan bimana yatahawwalu almaniyu ila dammin ay hadhihi alaqa fi muddati 40 yawman hadhihi 80 yawman. caggal majjum waylito toɓɓere mani nde fewde ƴiƴam yani ndeɗo heɗɗere kañumne nde wona fodde balɗe 40 ala kulli haalin 40 wonta 80. summa yakunu mudaghatan caggal majjum summa yatahawwalu min ad-dami ila al-mudagha o waylito kadi ummorade ƴiƴam ɗam ɗon fewde husere yani qita'at lahamin tajrinde tew ɗum ne kadi ko fi muddati 40 yawman ɗum koye dumunna balɗe 40. ɗum woni salisu hadhihi 120 yawman so woni balɗe laabi tati noon kadi wona 120 ñalawma. ɗum ɗo woni dawrul mudagha tukhlaqu a'da'uhu wa yatabayyanu annahu janin. ni woni hankadi caggal majjum wonay tagede terɗe makko feeña hankadi wonde kanko ko gangel gongel e nder reedu nene makko. summa yursalul malaku o refti malayka nele yani summa fil 40 arrabi'a e balɗe 40 battidiɗe nayɓije ɗe tamamu 4 ashur ɗon timmata lebbi 4 ey 120 yawman 120 ñalawma. ɗon noon yursalu ilayhi malaku nele fewde makko malayka al muwakkali bil ajinna mo ganduɗa kañum wakkila kala ko woni e nder reedu fa yadkhulu alayhi fi batni ummihi naata dow makko reedu nene makko. summa yunfakhu fihi ruh ar-ruhu allati yataharraku biha ruhu mo ganduɗa ma ina dille wondude muɗum ruhul hayat ruhu gurdam. wa qad ajaza al bashar
ronki tagore an ya'lamude ɓe gandata haqiqata hadihi ruh gonga oɗo ruh fa hiya sirrun min asrarillahi azza wa jalla. ɗum ɗo de ko sirru e sirruji Allah subhanahu wa ta'ala. ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi to e suratul isra wa yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalila. eɓe namdoma ga ruh wiɓe ruh koye yamirore joomam, on tottaka e gandal so wona seeɗa. fala ahada ya'lamu haqiqata hadihi ruh, wona goto ganduɗo gonga oɗo ruh. wa innama huwa shay'un, ɗum ko hunde ya'ti bihi al malaku, ina ada ɗum malaika fa yanfahu hu, mana wutta ɗum fi hadha al janin, e ngel ɗo ennene janinel woni gangel gongel e nder reedu nene muɗum. fa yataharraku, ni woni dilla, wa yahya wuura bi idnillahi azza wa jalla, yani e sakkitore jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. fa ida jaa al maut, so mayde ari kharajat hadi ruhu, o ruhu yalta yaha. ayde o yalta o yaha ni goram hankadi fa yahmadul jismu wa yasiru jussa, ɓandu yurɓito wonta hankadi ko ɗum jussaran, hankadi ko ala fittanu ɗum woni jussa. fama damat hadi ruh, fama damat fihi ruh fa wa hayy, wa ida kharajat fuwa ala qismayn. ɗon ɗo duumi e makko ruhu o mbo wuuri, kono so ruhu o yalti tan omone gueɗe ɗiɗi. imma an yahruja bin nawmi wa hadi wafatun sughra, wa imma an yahruja bil mawti wa hadihi al wafatu al kubra. ma woni ruhu o yalti to bange ɗoygol hankadi o seeri hen, ɗum woni mayde tokosere. ma woni kadi yalti ruhu o e mayde nde gandanɗa hoorema yaltiri mayde, ɗum ne kadi woni mayde nde gandanɗa hoorema taw ko mawde nde ennene. bandiraɓe julɓe, mbiɗen wadde oɗo hadis ko jarɗo wattude haqqille no feewi, julɗo o ennene anda hen, yani hattan jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. bimana yunfahu fihi ruh, hadihi min ayati llahi azza wa jalla. ɗum no kawniɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. ayde ɗum no kawniɗi allahu subhanahu wa ta'ala. ko noonne kadi Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗeɗo capanɗe nayi gadiɗe, ɗum woni summa khalaqnan nutfata alaqatan, min tagi toɓɓere nde woni heɗɗere, yani daman. fa khalaqnal mudaghata wal fa khalaqnal alaqata mudaghatan, min tagi kadi heɗɗere nde wonti husere, yani qita'at lahma. fa khalaqnal mudaghata idhaman, min tagi husere nde kadi ƴiye. fa kasawnal idhama lahman, ni woni min tagi kadi e ƴiye ɗe min mbaɗani ɗum tew. jiya neɗɗo ko ni fuɗɗorima e heɗɗere, walla fuɗɗorima e toɓɓere, ha yetti heɗɗere, ha husere, ha wona ƴiye ɗe kadi koltino tew kadi gona e dow muɗum, pawo e dow muɗum. jomiraɗo summa ansa'nahu khalqan akhar, ni woni mi puɗɗinimo hankadi tagore won. wallahi fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. towi heewi barke, o ɓurɗo moƴƴude e tagoɓe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi wa qad khalaqakum adwaran, o tagi men koye dumunnaji ɗi gandar ma ne ngara e janino e fi batni ummihi, e reedu nene muɗum. ɗawrun nutfa, ƴeewa ɗum ɗo, dumunna mbo woni toɓɓere. ɗawrul alaqa, dumunna mbo woni heɗɗere. ɗawrul mudagha, dumunna mbo woni husere. ɗawrul idham, dumunna mbo woni ƴiye. wallahm, tew ara fawa hen. summa yakunu insanan, caggal majjum o laato ko neɗɗo. hada khalqul insan, ɗum ɗo woni tago neɗɗo. min ajaibe qudratillahi azza wa jalla, ɗum ɗo de koye kawniɗi hattan Allah subhanahu wa ta'ala. jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin salas. allahu akbar. jomiraɗo wi tagi on e deede yummiraɓe moɗon, tagore caggal tagore, e niɓe tate. zulmatin salas, zulmatul badni wa zulmatul rahimi
wa zulmatu a mashia aljanin fi hadi zulmati salasa ni woni hankadi ɗiɗo niɓɓe tati caggal majjum yumaru bi arba'i kalimatin en kalinen ko yawti o yamire konguɗi tati caggal majjum ɗiɗon ton konguɗi tati yumarul malaku bi katbi arba'i kalimatin yo windu konguɗi tati bi katbi yani yaktubu kitabatan khassa bi hadha aljanin o windana yani dossier mo ganduɗa keeriɗo wonande oɗo janin gonɗo e nder reedu ɗum ɗon woni hankadi kitabatan amma li jami'il khalqi ko dossier mo ganduɗa ma ko kuftodinɗo wonande dendagal tagore ɗum woni hankadi e lawhil mahfuz ala kulli halin ko noonne kadi ɓe katbi rizqihi arsugu makko winde woto tampin hoorema arsugu ma windama ɗaɓɓirno yooɗima en garoy hen ɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiyata ajmilu fi talabi jonne ɗaɓɓugol woto waɗ njuuƴ jaaji woto wujju woto ƴettuka jeeya allah subhanahu wa ta'ala wi goto moɗon foof ma heɓ arsugu muɗum ko adi haade muɗum mayde comme no feñini haalani min ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam winde arsuga makko so windama arsuga makko e lajal makko e gollal makko a faami de mate ko malkisaɗo mate ko malaɗo ɗum fo winde ɗum ɗon bandiraɓe julɓe e caggal nde garɗen ha ɗo waktu meɗen timmi daroɗen ɗo kadi ha lawol gongol inchallah in qaddara llahu lana liqa wal baqa garten yewtere nde bi idnillahi tabaraka wa taala ko moƴƴi hen koye jomiraɗo ko manki hen koye men cheytane eɗen ñaago yo allah yaafen yaafo dendagal bandiraɓe julɓe wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu